Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإيمان، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله. Ɗen weltano Allahu subhanahu wa ta'ala neminɗo en ɗi nemaji ɗuɗuɗi ɗe wawata limtude, ɗe wawata annditude fii muɗum. Yo Allah subhanahu wa ta'ala on newnen en yettugol ɗi. Haray hannde yewtere men nden ko woni e yiilaade ko fii ɗi telefonji meɗen. Haray hiɗen geli telefonji meɗen ɗin ko nemaji wonɗi e nafude en fewndo ɗo kadi moƴƴa, ko nemaji ɗi haanuɗen wattande yila e muɗum, ɗi wona nema, hara ɗi wonaali sabu ko lettiroyeɗen, hara ɗi wonay hujjatan lana la hujjatan alayna. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, wattane yila moƴƴa, neɗɗo on kala ka o woni, woni ko kanko tun, woni ko hakkunde makko e jamaa on, ko ko wiyetee yo neɗɗo on yo hulu Allah, ɗum himo duwa kelɗinde ɗum, himo duwa tiiɗinde ɗum. Hiɗen geli Allah subhanahu wa ta'ala on o daalani en nokkeeli ɗuuɗuɗi ka Alqur'aana makko fii o kulol Allah. Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ɓe laɓɓinani en ɗum. Haray enen kadi wattane yila, faamen, annden tigi tigi on kulol Allah ngol, kono ɗum ɗon ɓeydori wo moƴƴirani on tigi ɗo wo gaɗatoowo. Si kulol Allah ngol manki, ko non bonirani on tigi ɗo wo gaɗatoowo. Yo Allah subhanahu wa ta'ala on dandu en ɗi telefonji meɗen, ɗi wonande en sabu no sumiroyen, yo ɗi wonan en sabu no daɗiroyen sumugol, yo ɗi wonan en sabu no naatiroyen ka aljanna. Haray hiɗen geli telefon on, si ko noddanooto on tun, ko neema goo. Amma non jooni, goɗɗum goo kadi ɓeyditike ton, ko ko wiyetee internet. Hari ara non ɓaawo ɗo seeɗa, sa yeetike mawɓe ɓen ko honɗum woni internet, ɓe annda. Si ko sukaaɓe yeetiɗa fii internet, ɓe annda. Kono hannde o internet no annda moƴƴa. Haray ko en wattan yila, wakkiloɗen internet on, naftoren mo, hara en lorroraali mo, hara internet on lorraali en, ɓayru himo lorrude moƴƴa hannde. Haray non himo nafude kadi moƴƴa. Karamokooɓe goo no maaki wondema haray internet on 99% ko woni kon e makko ko nafoore, ko 1% on woni lorra. Kono 99% e yimɓe ɓen, ko 1% ɗa woni e gollirde. Ko ɓe ɗa woni e gollirde kadi ɗum ɗa, haray ko en watta yila, musidɓe julɓe tedduɓe, an tun e telefon ma on ka nder suudu, suɓu ko ndaara, suɓu ko ndaara. Haray ndaarugol fotooji harmuɗi, ndaarugol sonnaaɓe wirtiiɓe, ɗum hino harmi ka kene wo, ka telefon wo, ka tele wo, ka kaset wo, ka video wo, ka sinima wo, ka woni wo, ka woni ko harmi kon no harmi. Alaa e dagorde fii ko écran. Alaa e dagorde fii ko écran mi woni e ndaarde. Alaa e dagorde fii ko tele mi woni e ndaarde. Ko harmi kon no harmi. Haray karamokooɓe ɓen tigiri hino maaki wondema haray wattane yila annden ndaarugol programmeji harmuɗi ɗin. Programmeji harmuɗi ɗin hino hulɓini, hino hulɓini, hino hulɓini, wattane yila e muɗum. Haray ɗi telefonji meɗen, etoɗen ɗi wonana en nafoore, wata ɗi wonan en lorra. Ɗum non ko honno wawata wonirde? Ko si tawi ko programmeji kelɗuɗi waɗɗa ton. Hannde no woodi ko ukke e telefon naftore. Hannde telefonji ɗin no woodi ko ɗi naftorte, hara ɗi nafay moƴƴa. Darsuuji no woodi, karamokooɓe no woodi, defte no woodi, ko jannge no woodi. Ko woni tun, ka karamokooɓe ɓen ko yo on tigi suɓu, ka defte ko yo on tigi suɓu, ka darsuuji ko yo on tigi suɓu. Wanaa ko woni wo o ƴettata. Sinaa ɗum o hawrondiray ton e woɓɓe goo ɓe o sikkata hara ɓee ɗoo ko waawayɓe mo fewnude, hara ko majjinayɓe mo. surtout si tawii on tigi o waawataa suɓude karamokooɓe ɓen, o anndaa karamokooɓe ɓen. Telen makka karamokooɓe ɓen mbaadi ndin tun gaynataa. Telen makka karamokooɓe ɓen anndugol on tigi ngol tun, hara a anndaa aqiida makko on gaynataa. Ko maa hara hiɗa anndi aqiida makko on, maa o no woodi e siitiji goo, hara ɓen ɗon ɓe suɓanto ma, ɓe inna ma ko karamokooɓe kelɗuɓe tun wonata e oo siit ɗoo. Haray si on tigi no ɗaɓɓitude piiji goo, yo rewru e ɗin siitiji ɗon, haray ɗin ɗon en lintay goɗɗi e majji ɗoo, jamaa on maanditoo ɗi. Haray si tawii on tigi anndii ɗin ɗon, ɓay haray a waawataa anndude karamokoojo kala, kono haray si ko e ɗin siitiji ɗon rewruɗaa, haray ɓen ɗon no waaw maa suɓande kamɓe. Kamɓe ɓe naadataa ton karamokoojo bonɗo, ɓe naadataa ton mo alaa finnde kelɗunde, ɓe naadataa ton janfotooɗo jamaa on, ɓe naadataa ton yennooɓe sahaabaaɓe ɓen, ɓe naadataa ton majjinayɓe yimɓe ɓen. Haray ko ɗum ɗon ɓuri haanude. Haray wano ayɓe men ɓen, hiɓe mari jikkuuji goo kadi kaanuɗi, ɓe ƴettay inɗe karamokooɓe men moƴƴuɓe ɓen, ɓe waɗira non ka defte maɓɓe, ɓe inna ma nde deftere ɗoo ko kaariijo winndi nde, nde ɗoo ko kaariijo winndi nde, hara naa kelɗuɗo few, kono hara innde nden ko innde kelɗuɗo. Jooni non suɓindirgol ɗum ɗoo fow, telen makka an jannguɗo moƴƴa on, ɗum ɗoo ko maa ɓee ɗoo ɓe suɓano ma. Jooni non naatugol maa e ɗin détail suɓugol, haray hino mettan ma fii seeɗa. Ko honto eɓɓanta ko yo a humpite si ɗa faalaa ɗaɓɓitude programme Islam, yeeteɗaa ko honto duwaɗaa ndaarde ɗaɓɓita. Wanaa yo a ndaaru tun ka Google, winndaa tun ka Google, ko ɓe yaltini ɗon woo ƴettaa. Si ko mas'ala faalaɗaa humpitaade, hannde fewndo ka fewndii ɗoo, hiɗen mari karamokooɓe men salaf kelɗuɓe no moƴƴinani en siitiji Islam labaaɗi, wano oo wi'eteeɗo Islam QA. On ɗon a waɗa tun Islam, waɗa QA. Ça veut dire ko honɗum ɗum ɗon woni e hollitude? Saba ko Islam question et réponse. Ɓen ɗon ko karamokooɓe men kelɗuɓe, sella finndeeɓe, moƴƴinani en on site ɗon. Hara so a naati ɗon, a lanndike mas'ala diina maa kan, ɓe addante ko laaɓi pos. E nder 1 minute hara ɓe addanii ma réponse on. E nder on 1 minute kadi, a yi'ay ɗon kadi anndaa woɓɓe goo lanndinoke sugu ɗum ɗoo e hino ɗoo ko ɓe répondaa. Haray wano on site ɗon no moƴƴi, Islam QA. Haray jamaa on maantoto mo moƴƴa, himo kelɗi, himo labaa, himo nafude moƴƴa jamaa on hannde. A maapoto ɗon fii goɗɗum winndaa. Wano ko ɗon mi yi'i goɗɗo goo no lanndii, o wi'i, wano e nder Irak, sahaabaaɓe goo no surranoo e qaburu. Ka ɓe surraa ɗon, wo lanɗo on hoyɗii yo ɓe irte, ɓe maroye nokku goo, wo ka ɓe waalii ɗon, hiɓe sonji ka ɓe waalii ɗon. On lanndori non question on, ɓay o lanndorike non e on site on question, ɓeya jaabii wonndema yo ndaare e defte, honno, e defte selluɗe ɗen fow, ɓen sahaabaaɓe ɓen ɓe yaaraano hay Irak, wanaa hay Irak ɓe feƴƴinirnoo, wanaa ton kadi ɓe wattinaa. Ɓe holli ka ɓen wattinanoo ton, ɓe holli tigi tigi on ɗum ɗoo fof ko yewtaa ɗoo ko fenaande. Haray sugu ɗii piiji, si on tigi heɓaali karamokooɓe laɓɓinayɓe mo ɗum ɗoo, o ukkike tun ka internet e lanndagol e winndugol, o waawataa anndude ko honɗum ko moƴƴuɓe jaabii lan, maa ko bonɓe jaabii lan, o waawataa faamude. Haray ko ɗum waɗi, wano ɗaɓɓitugol piiji ɗin, piiji kelɗuɗi ɗin ka diina, wanaa yo a naatu tun, haray wonande faalaaɗo winndude innde site on, on waɗay tun Islam, waɗon QA. Islam QA. No waɗirɗon non foti ka ordinateur yaltay, sika ka téléphone yaltay, sika ka tablette ma yaltay, ka waɗirɗaa o yaltay, lanndoɗaa lanndal maa ngal, ɓe addana ma réponse kelɗuɗo kes. Islam QA, ko jamaa o winndu mo moƴƴa, maanditoo mo, himo labaa, himo kelɗi, himo nafude moƴƴa, karamokooɓe ɓen no reconnaisse mo kadi. Ɓayri ko karamokoojo reconnaissaaɗo déjà jeyi site on. Hiɓe contrôle site on moƴƴa. Himo mari kadi langueji buy, si ko français tun faamataa, a waɗay ɗon Islam QA, lanndoɗaa ko faalɗaa kon e français, e nder 2 minutes maa 3 minutes har ɓe répondii ma. Si ko arabe winnduɗaa, ɓe répondete. Si ko anglais winnduɗaa, non. Si ko japonais, non. Si ko allemand, non. Ɗii langueji ɗoo njani njani ɗin fow hiɓe mari. Hiɗa waawi kadi winndude huunde nden e français, après traduisa nde e arabe. Hiɗa waawi nde winndude e arabe, traduisa nde e français. En faami? Haray wano ɗii siteji, haray en aroyay yewtude e tammen aroowo on, fii en waawu faamude, puisque hannde internet on hino nafude moƴƴa, himo lorrude noon kadi moƴƴa. Haray no on islaamu kii a no moƴƴi, jamaa e watta yila winnda mo. No woodi ɗon kadi At-Tariqatul Islamiyya, oo ɗoo kadi ko site labaaɗo, himo kelɗi, himo moƴƴi. Ko karamokooɓe salaf tun woni e makko. Ɓee ɗoo hiɓe mari karamokooɓe 1700, hara ko karamokooɓe salaf. Karamokooɓe ɓe bonɓe alaa nder ɗoo few. O site ɗoo kadi wattane yila e makko, on ɗon ko At-Tariqatul Islamiyya, si tawi kaka arabe. Amma si tawi kaka français, ko Islam Way. Anndi ko mot anglais on ɓe addi ɗon, ça fait Islam Way, ça veut dire laawol islaamu ngol. So a waɗi tun Islam Way, hein, a waɗa Islam, waɗa WAY. Haray ko ɗum ɗo woni ɗuma maɓɓe on. Oo ɗoo ko karamokooɓe sella finndeeɓe tun woni e makko. Kala ko faalɗaa lanndaade, si a naatii wano e oo ɗoo a lanndike, ɓe addante réponse kelɗuɗo kes, ɓe addane hay karamokoojo on fewndo o yewti huunde nden, maa fewndo o waɗi huunde nden. Haray fewndo o ɗuman ni o yewti. Haray wano ɗii ɗoo maantoɗen ɗii ɗoo moƴƴa, ko haɗi ɗuɗɗinen ko fii yo jamaa on maandito. Ko honɗum mi faalaa wattude ɗon ko raɓɓiɗi fii kala tan on hewti ko fewndo ɗoo, wonɓe e connectaade ɓen, yo ɓe watta yila, goɗɗum no yaltude ɗoo publicité, kaanuɗo publicité mo moƴƴa, hiɓe inna mo Pron Club. Pron Club. Kala yiwɗo oo ɗoo ka téléphone makko, wata o jaɓu naatude e makko. So o naatii e makko, o bonnay diina makko kan, o bonna honno faamu makko on, o bonna ganndal makko ngal. Oo ɗoo no arde ka téléphone ji fewndo ɗoo, hino mo ɗoo ko honno ko Pron Club, free to in. Honno ɓe adda e logiciel on ka téléphone ma, no memirɗa sa installé mo, haray boneeji ɗin fof ɗuuɗi ɗi ɗa mari ka téléphone ma. Si o ari, wona ya installe mo, ko ya annule mo. A annulay mo tun neeɓo e tun kadi o arta. Haray ko ɗum ɗon mi faala ɓannginande en, watta yila e mum moƴƴa, wata en jaɓu ukkaade e suɓuɗi piiji, haray internet on ɓay no nafude en, wata en jaɓu lorritorde, haray ko en nafitor. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Musidɓe julɓe tedduɓe, mi salminii on salminaango Islaam. Yo Allahu on jaɓan en dewe men ɗen. Yo Allahu subhanahu wa ta'ala on arsiku en gollugol ko heddii kon golliren fii makko. Haray hiɗen tokkinoo to ko wonnoɗen e yewtude ɗon, ɓay tammen en juuta. Haray ko ka hakkunde noddinaandu waɗutu e ka darnaandu wonɗen e addude nde yewtere ɗoo. Nder ko faamuɗen kon e ko wonɗen e addude kon, si ellaaji no ton, on jonnitee lan min yewtu on, si nafoore no ton, on gollitire. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, ko wonnoɗen e yewtude ko fii o internet. Internet on hannde himo nafude moƴƴa. Ko ɗum waɗi haray on tigi yo waawu taweede e nafooreeji mun ɗin, o gollitira nafoore ko woni ton kon. Amma bone ko woni ton kon, o etoo o mooloo, o etoo no o daɗira. Hannde hiɗen geli woni ko sukaaɓe ɓen hiɓe jogii telefonji marɗi internet. Woni ko mawɓe men ɓen hiɓe jogii telefonji jogiiɗi ɗum. Woni ko hakkunde ɓen no jogii ɗum. Ko honɗum non waɗi nafoore nden no ɗuuɗi? Hannde hino woodi, si ko telen makka defte, no woodi defte guluuji jeego ɗe fontoton janngon ka nder téléphone mum, maa ka tablette mum, maa ka ordinateur mum. Hara ko defte selluɗe kew, hara ɗen ɗon ko suɓaaɗe suutaa. Hino woodi e siitiji ɗi naatoton e mum, hara nafoore ɗuuɗunde no ton. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, ɗii neemaaji ɗoo, ko en hamduno yetten Allah, ƴetten ɗii neemaaji ɗoo, gollitiren ɗi ka haanuɗen gollitirde ɗi ɗon. Si en gollitiraali ɗi ka haanuɗen gollitirde ɗon, en gollitirii ɗi kadi lorrata en, lorra kan ka ɗuuɗay, en anndataa ittiri no ka hattirta. Si en gollitirii ɗii ɗoo kadi nafata en ɗon, nafa kan ka ɗuuɗay, en anndataa kadi ko haa honto nafa kan wonata. Hannde, musidɓe julɓe tedduɓe, ndaaree neema ko marɗen. Wano karamokooɓe men ka men ɗoo, hiɗen mari yogaaɓe e maɓɓe, si ɓe fiinii ɗoo darsu, on darsu ka wonɗaa woo, ka wonɗaa e nder aduna on, hiɗa waawi mo henndaade, jentoɗaa mo, utilisaa mo, henndoɗaa nafoore ko woni ton kon. Haray darsuuji karamokooɓe men ɓen ka men ɗoo hannde, no woodi goɗɗi goo waɗaaɗi yonaali taw yontere, kono hara honno, hara musidɓe men ɓen henndike ɗi, hara yimɓe 500 utilisii darsuuji ɗin, hara wonaali taw yontere. Amma no woodi goɗɗi goo ton waɗuɗi lewru, yimɓe guluuji guluuji utilisii darsuuji ɗin. Ɗum fof ko neema internet on, ko ɗum ɗoo ko ko woni e sabimbinde, Allahu subhanahu wa ta'ala on no neminiri en ɗum ɗo, fii en waawu henndaade programme ji ɗi, fii en waawu gollitirde no moƴƴiri. Kono so en accii ɗum ɗo fof, en gollitirii wano o logiciel mo wi'uɗen ɗa naane. On ɗon fewndo ɗo ko logiciel jaaliiɗo, himo arde ka téléphone ji jamaa on, haray wattane yila e ɗum, wata o ar tun installe mo. Publicité ji arayɗi ɗin ka téléphone ji nde on tigi connecti, ko yo o ndaaru taw moƴƴa si o accepta. Goɗɗi ɗin no toon, so a wi'ii oui, haray ɗi installike ka téléphone, hara kadi ɗi waawataa iwde, hara ko ɗi moƴƴa. No woodi noon kadi goɗɗi goo arayɗi toon, hara ko ɗi moƴƴuɗi, haray ɗum kadi ko reeno e muɗum. Haray noon, musidɓe julɓe tedduɓe, si hiɗon faalaa yahude e site ji marɗi nafoore ɗin, en adduno naanen ɗi ɗiɗi, jooni hiɗen waawi ɓeydude goɗɗi goo kadi, fii yo jamaa on waawu ɓeyditorde, fii yo ɓe waawu faamude ɗin site ji ɗo, ko site ji marɗi nafoore, ko site ji nafayɗi, ko tawata hara si ɗi gollitiraama, nafoore nden ɗuuɗay, haray wattane yila e ɗum ɗon, musidɓe julɓe tedduɓe. Haray wi'uɗen naanen, Islam kiya on no nafude moƴƴa, haray ko en watta yila e makko, gollitiren mo, heɓen nafoore ko woni kon e makko. Haray wano honno Islam wi'e on, ko ɗum woni honno ko o wi'eteeɗo at-tariqatul islamiyya, on ɗon kañum kadi no mari nafoore moolanaande. Haray no e ɗon kadi mo watteten ɗon ko o mo ɓe innata Al Hadith, goɗɗo goo no gaa wi'eteeɗo Al Hadith, on ɗon kadi ko site, ko honɗum woni nafa makko e golle makko, ko kala maaku karamokoojo mo nanuɗaa, si a winndii e makko, ɓe yeetoto ma si maako on no selli maa si o sellaa. Ɓe yeetoto ma ko honto e honto ɗum ɗo woni e defte selluɗe ɗen, si ko selluɗo. Ɓe yeetoto ma kadi si tawi ɗum ɗo sellaa, ko honno e honno e honno, honno woniri, ko e deftere honde kadi woni. Amma si ko hadiis Nelaaɗo winnduɗaa ɗon, ɓe humpitoto si hadiis on no selli, maa si hadiis on sellaa, maa si tawii hadiis on ko haanaaɗo gollitireede, maa o gollitirtaake, maa o. Ɗum ɗo wonaa Nelaaɗo maaki, ɗum ɗo ko yimɓe ɓen bagii, maaki ɗum ɗo wonaa Nelaaɗo maaki. Haray ɗum ɗon fow so waɗii e mum, on annday. Haray wano on site ɗon kadi himo moƴƴi. Hino woodi ɗon kadi site goo mo ɓe innata Islam House. On ɗon ko suudu Islam. On kadi, si hiɗon faalaa heɓude wano defte ɗen, hara ko defte français, si o winndii ɗon innde deftere nden, ɓe addanay on ka nde traduisa e français. Ɗon kadi hara on naftoray moƴƴa, hara on gollitiray. Amma wano ka Play Store, defte buy no ka Play Store, hara ko defte moƴƴe. No woodi ton kadi defte ɗe moƴƴaa few. Defte ɗe moƴƴaa few no nder ton. Haray ɗen kadi ɗe haanaaka gollitireede. Si a ko ɗum waɗi, si a hatonjinii e ɗaɓɓugol deftere, ko honno yaarataa ka internet, heɓaa hara ko e laawol dagiingol? Ko yaa naatu wano ka At-Tariqatul Islamiyya, maa naataa ka Islam House, maa naataa ka Al Hadith, wano ɗii site ji ɗoo, si a wanndii innde deftere nde faalaɗaa nden, ɓe addante nde ɗon, si tawii deftere nden ko moƴƴunde, si tawii ko sellunde, haray ɓe wi'ataa hiɓe mari selluɗe ɗen fow. Kono si ko kamɓe addan maa deftere nden, haray ko ko selli kon ɓe addanta ma. Si nde moƴƴaa, ɓe addantaa ma. Ɓay haray defte ɗe moƴƴaa ɗen, kamɓe ɗe alaa ka site ji maɓɓe. Amma wano karamokooɓe men jenteteeɓe ɓen, wano e piide misal, si en wi'i wano Cheikh Usaymin, si en wi'i wano Cheikh Abubakar Jabir Jazairi, wano Cheikh Abubakar Jabir Jazairi, haray ko teddungal e mon, musidɓe julɓe tedduɓe, hannde on ɗon Cheikh himo mari Facebook. Facebook makko on, si on naati ka Facebook makko, o yi'ay ɗon darsuuji maɓɓe e khutbaaji maɓɓe e defte ɗe ɓe janni. Hiɗon gelii ko kamɓe winndani en Minhajul Muslim. Hiɓe janni deftere nden fow e nder darsuuji 200 e goɗɗum. Ko kamɓe winndani en Aysaru Tafasir. Hiɓe janni nde fow e nder 1337 dars. Darsuuji 1337. Ɗii ɗoo ko darsuuji wonuɗi ka Facebook Cheikh Abubakar Jabir Jazairi. Hiɗon gelii d'origine maɓɓe on ko Algérien ɓe, kono ko imaamuɓe ka Masjidun Nabawi, ka juulirde Nelaaɗo. Ko ɗon kadi ɓe janni defte maɓɓe ɗe ɓe winndi ɗen. Hiɓe mari Baytul Mu'min, hiɓe mari defte buy, hiɓe mari kañum kadi Aqidatul Mu'min, hiɓe mari defte ɗuuɗuɗe. Haray ɓee ɗoo karamokooɓe men, ko en watta yila e sugu wano ɓee ɗoo, hara si en connectike, ko ɗaɓɓitugol sugu ɗii programme ji, Hara ko ɗii ɗoo wonɗen utilisude, ɓay si en utilisii ɗii ɗoo, en heɓay nafoore moolanaande. Haray wattane yilay ɗum, wattane yilay ɗum, musidɓe julɓe tedduɓe. Wata en jaɓu wedditaade, wata en jaɓu welsindaade, haa ayɓe men ɓen, ɓe waawa en arde, ɓe tawa en ka téléphone me'en, ɓe naata ton, ɓe waɗana en ko faalaɗen, hara wanaa ko nafata en aduna e laakhira. Haray reenoɗen moƴƴa e internet ji ɗin, etoɗen, jogitoɗen iimaanji men ɗin, jogitoɗen kulol Alla ngol, hara naa yimɓe ɓen hulɗen, wata en jaɓu hulde jamaa on, wata en jaɓu hulde jamaa on suusen Alla. Si en connectike enen tun ka connectiɗen ɗon, wakkiloɗen hara ko ɓeydanta en kulol Alla wonɗen e ɗaɓɓitude. Haray ɗii site ji ɗoo, ɗii ɗoo ko yoga tun e site ji ɗi yewtuɗen. Haray kadi wano site ji Islam moƴƴi ɗin, hiɗi mari kadi nafoore goo. So on naati e site on, ɓe addanay on non site ji ɗimmooɓe maɓɓe goo kadi moƴƴi, ɓe inna on awa oo ɗoo kadi ɗoo, so on naati on heɓay nafoore. Haray ɗii ɗoo wakkiloɗen gollitirren sugu ɗii, en heɓay nafoore mawnde, en heɓay nafoore moolnaande. Ammaa si ko telemma ka mbaajuuji Pular, si ko mbaajuuji Pular ɗin faalaɗon, ko Laawol Kisal winndoton, naaton ka Laawol Kisal, on heɓay ɗon muhaadaraaji hara ko hisuɗi ka diina, hara ko hisinanayɗi on, hara ko hisinanayɗi on programme ji mon ɗin. Wano on yi'ay ɗon karamokooɓe ɗuuɗuɓe, hara ko karamokooɓe men, hara ko yewtayɓe Pulal, hara ko karamokooɓe salaf. Si ko Laawol Kisal faalɗon naatude e muuɗum, on waɗay tun L, waɗon A, on non. A ji ɗiɗi, waɗon W, waɗon O, waɗon L, waɗon K, waɗon I, waɗon S, waɗon AL. Laawol Kisal. Ko nii winndirton. Foti ka ka Facebook winnduɗon ɗum, o yi'ay. Ka ka YouTube winnduɗon, o yi'ay. Si tawii ka ka téléphone mon ɗaɓɓitirɗon, on henndoto. Si tawii ka ka ordinateur mon ɗaɓɓitirɗon, on henndoto. Haray oo Laawol Kisal ɗoo, oo ɗoo kadi ko musiɓɓe men jooɗiiɓe Belgique woni ko joganii en ngol Laawol Kisal ɗoo. Ɓeya ɓen no maake Mouhamadou Ali, hoya on no maake Oumar. Ko ɓee ɗoo woni ko contrôlani en ɗum ɗoo. Kañum kadi hiɓe jogii décision wondema ka Laawol Kisal ɗon, karamokoojo mo sellaa finde naatataa ton. Karamokoojo mo kelɗaa waajataako ɗon. Karamokoojo mo tawata hara ko majjinoowo waajataako ɗon. Haray hiɓe mari kadi karamokooɓe men siivanayɓe ɓe ɗum kadi moƴƴa, tawti kamɓe kadi ko ɓe siivata kon. Hara kala watteteeɗo ɗon ɓe annday oo ɗoo ko kelɗuɗo, haray ɗum kadi ko yo watta yila e muuɗum. Wano haray honno e juma aroowo ɗoo ka radio Laawol Kisal, hari ko Docteur Mouhamadou Wuri Bari waajantoo en ɗon, kono ko Oustaz Abdoulaye Kala ɓe watti ko ɓen ɗon waajanoytoo en e juma aroore ka Laawol Kisal. Haray ɗum kadi si jamaa on connectike ɓe waawi naatde ka Laawol Kisal, ɓe installa logiciel on tawo, maa si tawii ɓe waawataa ɓe ɗaɓɓa walloowo on ɗo wallitooɓe, hara ɓe waaway jentaade. Ko à partir de 20h30, chaque vendredi, radio Laawol Kisal ɗon no mari yewtere labaande, hara ko yewtere kelɗunde, hiɓe organise chaque dernier mois on ko Docteur Mouhamadou Wuri Bari waɗanta en yewtere. Haray ɗum ɗoo kadi ko nafoore goo wonde ka internet, wattane yila e muuɗum, wattane yila e muuɗum. Haray noon chaque vendredi à partir de 20 heures, hiɓe mari mbaaji waajotooɗo kelɗuɗo hara ko Pulaar. Haray ɗum kadi ko watta yila e mum, wattane yila e mum, wattane yila e muuɗum. Amma Laawol Kisal on kadi, hiɓe mari ton kadi hara ko sonnaaɓe hisuɓe, ɗon ko darsuuji sonnaaɓe tun. Hiɓe mari ɗon sonnaaɓe yahayɓe wuluure goɗɗum, ñande o ɓen heɓay darse ɓe fiino. Ɗum kadi hay si ko Lagine ga wonɗaa, hiɗa waawi tawtude ka wonɗaa o, ka wonɗaa e nder aduna o, hiɗa waawi tawtude e darsuuji maɓɓe ɗin. Ɗum ɗoo kadi ko nafooreeji moolanaaɗi ɗi tawata internet on hino woni sabu yo en henndo ɗii programme ji ɗoo. Haray ɗii site ji ɗi lintuɗen ɗoo, ko haɗi ɗuɗɗinen lintugol ngol, ko fii yo jamaa on waawu maanditaade. Wi'uɗen oo site wi'eteeɗo Al Hadith, on ko site moƴƴo non. Wi'uɗen At-Tariqatul Islamiyya ko site moƴƴo. Islam Kia on kadi ko site moƴƴo. Haray Islam House on kadi ko site moƴƴo. Haray ɗii ɗoo fow ko site ji ɗi tawata so naati e majji, ko karamokooɓe kelɗuɓe woni e majji, karamokooɓe sellafindeeɓe. Haray ko ɓe addata e majji kon, ko ko moƴƴi, ko ko moƴƴi, ko ko moƴƴi. Si o rewrii ɗon, o waaway henndaade no faamira diina kan. Oya o wi'uɗen ko Laawol Kisal on, on ɗon kan no moƴƴi haa. Haray ɗon kañum ka Laawol Kisal, ko mbaajuuji men Pular tun woni e mum. Ko ɗum waɗi si wi'aa Laawol Kisal, haray ɗon ko nafooreeji moolanaaɗi kadi woni ɗon. Haray en wattanii yila e mum, wakkiloɗen, wakkiloɗen téléphone ji men ɗin hannde, hiɗi gollude moƴƴa, kono yo Allah dandu en hara ɗii ɗoo ko gollanta en kon, ko ko lorrata en ka aduna men, hara kadi ko ko lorrata en ka laakara men. Yo Allah dandu en ɗum. Yo Allah subhanahu wa ta'ala o newnan en Téléphone ji men ɗin, ɗi gollana en ko nafata en ka aduna men ɗo, ɗi gollana en kadi ko nafata en ka aduna, ka laakara men. Haray tigi tigi on, internet on, wonaa ko on tigi yi'i o acceptata. Wonaa ko on tigi yi'i o acceptata, yo vérifier si ko moƴƴi o accepta. Si moƴƴaa o terto, haray ko ɗum ɓuri moƴƴude, haray ko ɗum ɓuri moƴƴude, haray eɗen ngeli, hari ɓaawo ɗo seeɗa, haray programme ji ɗin hari wonaa ni, kono alhamdulillahi rabbil alamin, hannde memaaji ɗin ɗuuɗi, memaaji ɗin no ɗuuɗi, hannde defte fonteteeɗe janngeeɗen, hiɗe yahi defte guluuji 30 ɗe fontata jannga. Amma suɓaaɗe suutaaɗen kadi woni ɗon e ko faamuɗen kon e mum, ɗen ɗon no yahi ɗe guluuji jeego defte, haray ɗum ɗon kaka Maktaba Shamila. So tawii on naati tun ka Maktaba Shamila, haray on yiyay ɗon defte kelɗuɗe, gila e Akhdari en on yiyay ɗon, Ar-Risala on yiyay, Mudawwana on yiyay, mazhabuuji ɗin defte mum ɗen on yiyay no classa feere, si ko defte siira ko feere, si ko defte aqida ko feere, si ko defte taariika ko feere, haray ɗum ɗon fof no waɗa, si ko defte hadis, hara ɗum ɗon kam no moƴƴina haa moƴƴi, haray ɗum ɗon fof ko nafooreeji wonɗi ka internet, haray jamaa on yaafoto ko waɗi si yewtuɗen ɗum ɗo, wonaa perdingol tan jamaa on, ko ɓay haray hannde fewndo internet on no gollireede, ko fii yo jamaa on waawu henndaade ɗi nafooreeji ɗo, haray ɓe woɗɗitoo kadi lorraaji ko iwrata ɗon kon, ɓayri ɗen felliti lorraaji ɗin no arde moƴƴa, haray miɗo hattawa ɗo, haray e toro Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah jaɓan en dewe men ɗen. Haray si karmakooɓe men ɓe no waawi maawitude ɗum ɗo, ɓe maawita. So tawii kadi ɓe yondinoray ɗo tun, ɓe maaki e yondinor ɗo tun, haray tigi tigi on e weltanike Allah subhanahu wa ta'ala on. Yo Allah on faami en ko wonɗen e janngude kon, ko artuɗen gollitirgol. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.